jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare hande ko ñalawma altine hawri ko lewru juillet hitande ujunaji ɗi nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar habaruji men guiɗoɗen d'abord ko toon to États-Unis ene wayni koye ñalawma he walla beete hande hono kamɓe cour suprême mo États-Unis donc suudu ñawirde ɓurɗo towde ɓe jaltini décision padanoɗo ko fate hono kanko Donald Trump est ce que foti jogade immunité walla o fotani ɗum noon ñawore mabɓe nde walla yamirore mabɓe ɓe jaltini hande nde ko yamirore hollude bay feccade toon kamɓe cour suprême hakkude ɓe biyeteɓe ɓe ko libre uji ɓe wiyeteɓe kadi ko conservateur uji en wayno ko jeegome mabɓe jaaɓi wonde ko hono kanko Donald Trump omo foti jogade immunité won gueɗe wonɗe waɗata so tawi yo woni ko oɗon saa ko président kadi woni ko toon to maison blanche e kadi o haaldi ɗum ko yimɓe ɓe liggotto ɗum noon ko gueɗe ɗe mbiyata officiel won gueɗe noon ɗe wonani officiel kala ko woni ko wona officiel ɗum woni ko kanko hoore makko omo foti ñaawede sibama ɗum ɗon ɗum noon ene wayno ko ñaawore walla ko yamirore nde welani hay kamɓe ñaawo wonɓe toon taw ko libre uji heddiɓe tato ɓe walla kamɓe tato rewɓe ene wayno ko kanko Sotomayor ɓurɗo wonde ɓoyɗo toon o waɗi kanko hoore makko wiyete descente ɗum noon ko hollude mettere mabɓe toon ene wayno no wiiri ni o wi ko ene wayno ko kamɓe conservateur uji jeegomi e yamirore walla ñawore ɓe dokki hande nde ene wayno ko ɓe dokki han kadi hono kanko Donald Trump e kala président mbawɗo wonde yo won ko wiyete loi toon to maison blanche kala ko waɗi ne wawi ɓennude ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna ko ɓuuri hewde démocrate en walla ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe ganduɗa supportanimo kanko Donald Trump ko ɗum woni ko kalata mbi wonde ko ɓe paamani hono kamɓe ñawoɓe wonɓe toon to cour suprême surtout conservateur uji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ɓe ganduɗa ɓe gonno e dow mum guila ko ɓooyi ɗum woni peeje mabɓe woni mabɓe ko commentaire uji kalata ko peeje mabɓe ɓe ko ɓoynude walla wasde yawnude ñawore mabɓe walla yamirore mabɓe finalement ɓe gadda nde ɗo yamirore ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni wayni ɓe duttini kala ko fati Donald Trump ko takka ñaawowo gonɗo lesse ono biyeteɗo cotkanto kañum hoore mum wawata ƴewde holko woni hen ko woni officiel e ko woni ko wona officiel kala ko wona officiel ko Donald Trump waɗi ene foti ñawirede ɗum ɗon kadi firti wonde ko so tawi hay sinde oɗon juge o wawi wiide wonde ko ɗeɗo gueɗe ko officiel Donald Trump fotani ñawirede ɗeɗo gueɗe ko wona officiel Donald Trump no foti loi no foti rewde muɗum ɗum noon kadi wayde ko kanko Donald Trump e avocat ji makko ɓe mbawi kadi ruttade appel ɓe jaaha kadi ha to cour suprême to cour suprême kadi ma artude hande wiye artude kadi wiye wonde ɗeɗo gueɗe ɗe mbi wona officiel ɗum noon ko officiel ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko kadi e nder konngol makko kanko John Roberts gardiɗo cour suprême o wi wonde ko ɓe ƴeewi tan kadi ko wonde ko hawnaki to ɓe dokku tan no hono président kala ko yiɗi no waɗa kono noon kadi hoto ɓe dokku kadi procureur kala ko yiɗi kañum hoore mum ene takka président ɗum noon wayno ko e tugnade haralleɓe hewɓe anduɓe ko fate droit mbi wonde ko koɓe mbaɗi ɗo henna ko ene wayno ko hankkadi ko ala fof procureur jogorɗo arde ene huccita e président ene takka ɗum quoi que ce soit par ce que hankkadi président gardiɗo leydi États-Unis ko wela wadde fof toon to maison blanche ene wawi wadde ɗum ko ɗum waɗi hono kanko Joe Biden e nder konngol ngol ƴefti wi wonde ko ene wayno ko kamɓe cour suprême ɓe mbaɗi hankkadi ɓe mbi ñawore mabɓe nde ɓe mbi wonde ko président ala limite e kala ko wawi wela ene wawi wadde oye ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa hono kanko Donald Trump ko fotani rokkede oɗon rôle surtout wande o fotani yamirede kanko hoore mo arta laamade leydi États-Unis saabu danger gonɗo e ndeɗo ñawore nde kamɓe cour suprême moɓe ƴefti donc ɗum woni ne wayno ko oɗo sa joni ko poɗodiral hakkude mabɓe kamɓe haala ko fati droit wawde kadi ƴewde holko woni battande ndeɗo ñawore kanko noon Donald Trump o wi wonde ɗum ɗo ko gagnari nde woni dañi hande wonande contre démocrate en contre kadi surtout henna département justice ko wawi wonde fof ene ɗamina hen balɗe garoje ɗe ma andi kadi holno kanko procureur dewɗo Donald Trump hono biyete Jack Smith walla kanko kadi hono kanko hoore makko ñawowo biyete juge Chutkan holkoɓe jogori wadde ko fati hen ko Donald Trump ko rewno muɗum tribunal uji dewɗi mum toon to Atlanta toon to Florida e toon kadi to Washington hande ko fati e États-Unis hono kanko président Joe Biden en wayno ko sondage uji jaltuɗi ɗi henno oɗo sa joni ha hande kollani wonde ko débat mo wadduno e Donald Trump ñande alhamis ɓennuɗo en surtout henne kadi ko kanko hoore makko caɗele o joguino wawde haalde e caɗele kadi o joguino andude wawde défendude hoore makko ɗum ɗo fof waɗi battande e nder sondage uji jaltuɗi
donc e nder sanduji jaltuɗi kanko hoore makko en wayno ko ɗo wonno ɗo tan ko ɗon so waɗi nokkuji o ɓuura Donald Trump won état ji won état ji kadi Donald Trump ɓuuram ɗum noon wayno ha hannde kadi en continue haalede hakkude maɓɓe surtout kamɓe démocrate en ñuubodir pour ƴewde wawde ƴeewde lomtotoɗomo pour beele ne wawa wonde candidat hadde convention maɓe waɗɗi habruji men international toon to France ene wayno ko kamɓe woteji mbaɗi toon hanki dimanche woteji ɗi kadi ene wayno ko kamɓe parti biyete renaissance national mo kanko Le Pen ko kamɓe ene wayno gardi oɗo saji joni kanko Emmanuel Macron parti makko kañum woni troisiéme surtout wonde koɓe yahoɓe deuxiéme tour oɗo saji joni noon e wayno ko yimɓeɓe enen goni toon e ripostude pour wiide wonde ko peeje fof no ɓe mbaɗi ɓe mbatta hono hadde hono surtout Marie Le Pen en ardade assemblée nationale e ɗum ɗon kadi ko hunde won jogor wonde caɗele mawɗe ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa enne kanko Emmanuel Macron wona ɗum o calculno ko hawnaki yimɓe parti makko ma mbaw e hebde gagnade ɗiɗo woteji beele kadi on wawa continude laamade taw ko premier ministre waɗi o premier ministre mo welama o suɓoto kono oɗo sa joni so tawi kamɓe yimɓe opposition ɓe keewi ɓe ɓuuri jogade majorité ene wayno koye mabɓe premier ministre ittete toon to Mauritanie ene wayno ko woteji baɗɗi hanki ɗi hande ne waɗi caɗele toon to Mauritanie fama hanki e hande seppuji mbaɗino toon to kuji ko wayno Sebha Elmina e Riyad yiyama kadi ene wayno ko yimɓeɓe ene duppo ko wayno ponoji en ko ɗum waɗi hono kanko ministre de l'intérieur no waɗi communiqué hande ɗum noon conférence mo waɗi o haali o wi wonde ko won candidat goto mo ganduɗa en kañum hoɗum ne dañi balle walla jokkodiri e yimɓe caggal leydi ɗum ɗo fof ko wawde ɓeydude addude caɗele wadde walla ittude deejre toon to leydi Mauritanie oy kono noon ɓe malama ɓe mbawi no tinde ɗum ko yacci ɓe mbawi kadi wadde hen yaɓɓude hen koyɗe mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe Mauritanaɓe d'une façon générale eɓe pecci wonande est ce que wiide wonde ko kanko Ghazouani gagni e walla ko kanko Birama Da Abedi gagni ko wawi wonde fof en tumnani hande seni ko continue ne haala wonde ko e nder woteji baɗɗi toon to Mauritanie samedi ɓennuɗo o des résultat ji continue en posta toon to site mabɓe kamɓe seni to ene wayno ko e nder yimɓe candidat ji jeeɗiɗi hono kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie ko kanko gagni o 56 toɓɓere 12%. ɗum noon 56,12% ko kanko jeeyi ɗum hono Biram Da Abedi kañum jogui 22,10%. biyeteɗo Hammadi Mohamed Abdi kañum jogui 12,78%. El Eid Mbarek rewi hen kañum jogui 3,57, rewi hen Ba Mamadou jogui 2,39, Outouma Antoine Soumaré 2,06, woni cakkito ko Mohamed Lemine El Wavi. ɗum noon e tumnade goteji henna ko yimɓe windinoɓe e Mauritanie foof walla caggal leydi so janti hen woni ko 1,950,000 e 350 neɗɗo ko ɗum woni donc chiffre ji goni toon ko jiita e ɗum noon hono kamɓe parti kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani wawi huccidde hande leydi Mauritanie ɗum noon o wi wonde ko e nder victoire makko mo dañi o kanko hoore makko o wi weltima hen o wi kadi ene wayno ko leydi Mauritanie fof waɗi haali konngol muɗum ko suɓademo rokkudemo chance deuxiéme mandat donc e nder konngol kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani ko huccini wi wonde ko continue ha hande sumnade kadi e résultat ji provisoire jaltuɗi taw ko seni yaltin ɗum conseil constitutionnel yaltin ɗum o wi wonde ko mo continue wonde président e kadi mo continue vertude juuɗe makko e kadi namdade surtout yenno ko wiyete concertation jaɓodiral walla kaldigal e ɗum noon ko kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani o wi kadi mo yette yimɓe wotanɓe mo eɓe gosnani foof o wi wonde ko mo won président Mauritanie naɓe foof saw ala ko wiyete discrimination ala mo faltoto hen ko jiida e ɗum e nder communiqué jaltuɗo toon ummade toon to campagne makko kanko Biram Dawul Abedi walla parti mabɓe ene wayno ko ɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ko ɓe tini wonde ko directeur campagne mabɓe monsieur Yacoub Wulde Lemrabout ene wayno koko nanga toon to Sara Mosquée Arabie Saoudite to en e ɗum noon ene wayno ko nawama kadi nokku mo ɓe ganda ɓe mbi kadi ene wayno caggal muɗum kadi ɓe teskitima kadi hono wiyeteɗo Bakary Tandia on ko directeur exécutif du conseil du président
e kañum hoore mum wayno ɗeɗo balɗe fof koko ronki yiiteede anndaaka to woni ɗum noon firta wonde koko nannga oɗo sahaa joni wayno ko kamɓe Biram Dawlo e Beydi e yimɓe liggude makko en mbi wonde koɓe ñaagi ko yacci ɓeɗo yo yimɓe goppe ɗum noon ko ɗum woni ko halte ko jiiɗa e ɗum en wayno ko hayso wona officiel hono kanko Biram Dawa a Beydi e nder konngudi ɗo haali wi wonde ko oɗo sahaa joni o wawini jokkodirde yimɓe wonɓe toon seni walla conseil constitutionnel ene wayno ko fadi ko preuve aji kadi o yiiɗi ko rewde kala ko waɗete hen o rewa kadi taw ko laabi ko mbiyata laabi légal ɗi noon ene wayno ko adda preuve aji ɓe gadda preuve aji ɓe mbawa kadi kamɓe koye mabɓe ɓe noddede toon pour ɓe ƴewto ko wawi wonde fof ene wayno ko seppoji baɗoji ɗi oɗo sahaa joni ko holloɓe doole hen wiyoɓe wonde ko kanko Biram Da Beydi ko gañi woteji bannoɗi toon ñande 29 lewru juin hitande 2024 ɗum noon ene wayno ko hannde ala ko deeƴi toon to Mauritanie ko fate ene guure ɗe ɗum noon ko wonande tan banggue rew ha yeten ma wara ko ɗum noon surtout ene guure mawɗe koye Nouakchott Nouadhibou e no wonde ka hayɗi ko jiiɗa ɗum hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani won président ji puɗɗiɓe déjà noddudemo pour yettudemo ko fati victoire makko ene jaa hen gardiɗo leydi Guinée Bissau e gardiɗo leydi Sierra Leone ene jaa hen kadi gardiɗo leydi Sénégal e gardiɗo leydi Émirats arabes ɗum noon ko ɗum woni yettudemo kadi ko pour wiide victoire mo dañi oɗo so caggal ɗiɗo woteji ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuuri hewde leyɗele oɗo sahaa joni padi ko ha wiyete ne résultat ji fof définitivement jalti donc résultat ji ko mbiyata final wona kamɓe seni ɓe jaltini ɗum oɗo sahaa joni noon wayno ko ene woɗɗa oɗon banggue taw kono ko wawi wonde fof ene wayno ko ala ko changé pourcentage gonɗo toon to website walla site seni o ala kala ko change toon wonande hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani pour wonde ko kanko gañi woteji ɗi officiellement kono e wayno ko eɗen fada tan ƴeewe kadi holko woni résultat ji final ɗi walla ko kamɓe yimɓe candidat ji keddiɗi ɗi hol kadi koɓe jogui ko fate en kamɓe parti ji keddiɗi ɗi fof holkoɓe jogui gueɗe ɗe ganduɗa e mbawi wullitade ɗum wiide wonde ko woteji ɗi wonko laaɓani hen walla ko wujja hen ko wawi wonde fof ene wayno kadi ko oɗo sahaa joni won yimɓe kadi feloɓe yimɓe conseiller ji walla observateur uji arnoɓe toon taw ene jaa hen kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa hen organisation de l'unité africaine nelli ɗumen taw ene jaa hen ko en toggoleji wayni ko waɗi leyɗele goɗɗe garnoɗe toon kañumen waɗɓe déclaration wiide wonde ko tande goni toon nde jiyana haydara ko tunmi e woteji wawi wonde fof ene wayno kono fada hawnaki ɗeɗo balɗe garoje hawnaki ma wot ko umi toon ɗo seni pour laɓɓiɗinde victoire Mohamed Cheikhul Ghazouani walla laɓɓitinde so tawi won kadi gueɗe jiitaɗe hen ko fati e fraude bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Juillet ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma altine hawri ko gollewru juillet hitande 2024 yen mbaale jaam on jarama.